ɗo henna kam koko raɓɓi tan jinmi haalde ɗo henna ande rawane nen gartumi meɗen to ɗo gallam ɗo jooɗimi tan jooɗimi kuccinmi e gallam o machallah darmi kam galle o no wayni e états uji ɗi tan mbimi e haqqillam e dode ko mo yettude Allah eyyi ɗum ɗon noon kam janggo so neɗɗo ruttima e joomum hol hen ko jogori nawtude kono oɗo état jogori nawtude walla ko ndeya huɓere walla ko ngala ɓalal hol hen ko jogormi nawarde ɗum nan mbimi kadi ɗon kadi mbimi alhamdulillahi rabbil alamin e miijimi tan gonɗon miijono kam no miijoremi ni ɗum mbaɗɗa andi wona ko jangete eyyi wona kadi ko siftinte wona ko andinte ɗo kadi haqqille miijotoɗo ko way nandine kadi ɗum kadi neɗɗo ne wawi wiide alhamdulillahi rabbil alamina eyyi so Allah hokkima haqqille hokkima tawhid tan yetto Allah ɗum kadi hunde wonde fayida en haqqillagal kadi ko araɓe mbiyata tawhid ko eɗen mbawi ɗum no pular eyyi pirtino ɗum kam en pular no wiyete eyyi ɗum noon so Allah jaaɓi eyyi ko mbaɗɗen ɗo henna ko yeeso tan fayi so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ko yeeso tan fayi